Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo ka district Jamiu, sous-préfecture Téliré, préfecture Mali, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere, ari hannde kadi ka Yewten Fotten fii Fuuta, Yewten Fotten fii men, Yewten Fotten fii Lagine. Ñannde woo e ñannde, ndee mojobere ɗoo ko nde innitiraa kon no hewtude en. Yewtugol fii Fuuta, yewtugol fii men, yewtugol fii Lagine. Ɗum ñannde woo ñannde no hewtude. Hannde non kadi ɓurtii kadi hewtude. Sabannde ma honɗum? Hannde le 27 décembre 2024 ɗoo, en humpitike hanki le 26 décembre 2024, hedde kikiiɗe woni ko humpitiɗen, woɓɓe wi'i ko hedde e midi, kame en to woni ko ɓe nangi Aliou Ba ka frontière yahugol Sierra Leone ka wiyetee ɗon Pamalago. Jooni non, ɓe wi'i ko hoo gendarme on ɓurɓe toowude ɓen ka gendarmerie, ko ɗum woni ka Bala Samura woni e diritude ɗon, ko ɓen ɗon woni tawaaɓe ɓen e ko yamiri yo kanko Aliou Ba yo nange. Hiɗen anndi non ɗum ko tooñugol Bala Samura woni ɗon. Boubacar Sidiki Camara, Ammara Camara, Ousmane Gawal, Mamadi Doumbouya, ɓee ɗoo nayo, ko ɓee ɗoo nayo woni clanji dangereuxji ɗin ɓurɓe wonde danger ɓen e nder Lagine Conakry fewndo no liidorino. Mamadi Doumbouya, Boubacar Sidiki Camara, Ousmane Gawal e Ammara Camara. Ko ɓee ɗoo nayo, kala ko ɓe wi'i yo acce e nder Lagine fewndo ɗoo accete, kala ko ɓe wi'i yo waɗe, waɗete. Haray ko honɗum woni ko mi faalaa yewtude ɗoo? E alati feƴƴunde, ɗum woni ñannde 22 décembre 2024, mawɓe men ɓen fottuno jonfo, ɓe lanndii jamaa Fuuta Jaloo on ko honɗum woni ko haanuɗen waɗude. Haray gooto bee yo naɓu miijo mum, maa yo addu miijo mum. Hiɗen anndi non yoga e men ene wowlayɓe ɗoo heɗee ɓen, si tawno hara ko ko haanunoo kon, ɓe waɗanayno en yewtere spécial, maa ɗum ɓe udditanayno en nokku spécial ka waawetee yewtude, hara yewtereeji men ɗi wonaa liileteeɗi ka yaasi. E kono non wayri enen en heɗataake, haanuɓe en heɗaade ɓe wonaa population men o, wonaa jamaa men o. Mawɓe men haanuɓe en heɗaade ɓen, ɓe jaɓataa en heɗaade. Ɓee ka coordination ɓe jaɓataa en heɗaade no haaniri non. Ɓe heɗoo en, ɓe lanndoo en opinionji men, ɓe jaɓataa. Ɓee ka Kalifa Fuuta Jaloo ɓe jaɓataa en heɗaade, kamɓe fii maɓɓe enen hay huunde alaa ko wonɗen. En wowlii, en wowlitike, si en dartaaki ɓee ɗoo ayɓe men, ɓee ɗoo ayɓe men ɓe faalaaka yen heɓu ndimu men ngu, yen jogo ndimu men ngu, yen heddoro ndimu men ngu, yen heddoro teddungal men, ɓe faalaaka ɗum. Moodi Sori Bari alaa façon o hito ko ɓe waɗaali. Ɗum e wonde ko ɓe jokki kon, ko ko haananoo suuɗeede, kamɓe kadi ɓe jaɓaali suuɗude, ɓe yaltii ka yaasi ɓe wowli. Wonaa ɗum woni cuucal. E ɗee balɗe ɗoo mi waɗii message, mi inni Aliou Ba yo yaltu e nder Lagine Conakry, on tuma hari laawaaki. O waawnoo yaltude. Kono en fow, kala jooma haqqil anndiino wondema décembre on ɗoo no ɓooyi, no muutortoo non, ko non ɓe muusiniranta yimɓe kelɗuɓe ɓen e nder leydi men ndi. Ko nangi Habib Marwana kon, Camara accataa Aliou Ba. Ɗum Aliou Ba no anndunoo ɗum. Sabannde ma ɓee ɗoo ko noone neɗɗo wowloowo goonga. Noone neɗɗo wowloowo goonga woni ɓe faalaaka. Ko ɗum addi si ɓe fermi radiyooji ɗin. Ko ɗum parce que ɓe tawi jamaa on fuɗɗike finude, finude ka radiyooji, lanndoo ko faalaa, wowla ko yiɗi, fii no waawiree ñiiɓinireede démocratie e nder leydi men ndin. Ko ɗum addi si ɓe fermi radiyooji ɗin, sabannde ma ɓe yiɗaa yo goonga yo wowle e nder leydi men Lagine Conakry. Musidɓe tedduɓe, ɓee ɗoo, si tawi wonii en immaaki dariɗen dartiɗen ɓee ɗoo, Ɓee ɗoo ɓe hersinay en hersa ko tawata hara en meeɗaa heɓude sifa kan hersa ɗon e nder aduna on, gila ndema aduna wi'aa aduna. Goɗɗo si tawi woni ka rewɗaa woo, ka rewtuɗaa woo, o hollii ma an a kelɗaa, a nafataa, a waawataa waɗde hay huunde, anndin mo wonndema no woodi ko waawɗaa waɗude. Hara wonaa e hoore ñobbugol tun juuɗe deƴƴa, wi'a kañun ko woni woo ko woni hino muññii accii ka Alla. Si tawi woni Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o nelaama fii jippingol, fii addugol diina Lislaam waɗa e juuɗe men en fow, tawi woni kanko o accaali ka Alla, tawi ko maa o ƴetta kaafa o dartoo fii yo diina Lislaamu ñiiɓu, enen kasi si ɗen faalaa ndimu men yo ñiiɓu, en ƴettay ko haanɗen ƴettude kon, ko ɓe jogii kon, en reway reweteeɗen fof, jogoɗen ko ɓe jogii kon, fii en waaw hettude ndimu men ngu. Mi sikki o yi'ii hanki ko ɓe waɗi kon. Hanki leer mo ɓe yehi ɓe nangi Aliou Ba on. Leer mo ɓe yehi ɓe nangi Aliou Ba on, wi'eteeɗo Taanu Kamara on, o mo ɓe ardini Jalunke, e ɓe ɓe inata ko mojobere kamɓe wo ko Union e parande Jalunke. On wi'eteeɗo Taanu, on ɗon hari kanko emo invita ka RTG, emo hollude hay RTG on, emo mantaade, o wi'i wonaa non ɗum ɗon tun kadi. No woodi kadi goɗɗum ko ɓe waɗani ɓe ko tawata hara wonaa ɗum. Wonaa invitugol mo ɗon ngol tun. Awa mi anndinii on, yiɗuɗen e yiɗaa, dariɗen en daraaki, ɓee ɗoo ɓe deesidii atakugol Fuuta Jaloo. Teddungal mon yo Alhajji Abdul Qaadiri Jonfo. Teddungal mon yo Alhajji Alseyn Dalaba. Teddungal mon yo Alhajji Ceerno Yaayaa Jallo ka Tabital Pulaaku. Ko onon ɗoo tato woni kereeje ɗen fii Fuuta Jaloo fewndo ɗoo. Alhajji Abdul Qaadiri Jonfo ko kamɓe halfinaa Fuuta Jaloo. Alhajji Alseyn Dalaba ko kamɓe halfinaa noone yaltuɗo e nder Fuuta Jaloo. Hara leñol alaa e nder mun, ko kala jibinande Fuuta Jaloo wi'aa. Ceerno Yaayaa Jallo kanko halfinaa leñol ngol, ko wi'etee kon Pulaaku. Fii no Pulaaku heɓira ndimu mun, heɓa teddungal mun, heɓa ko haani heɓude, hetta haqqeeji mun ɗin e nder kala ka woni e nder aduna o. Ko yaka seede mon onon ɗoo tato. Yo ko seedo e mo'on. Si on nodditaali hannde, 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 bimbi hannde on 27, 27 lewru 11ɓuru kitaale 2024, si on nodditaali men hannde, kala woo kala ko nanɗon, wota on wi'u wondema haray, hari on anndi, on anndaano ɗum ɗon waɗay. Sabandema men waawataa ñobbude juuɗe amen ɗen, Aliou Ba waaloo ka nder kaso. Men waɗataa ɗum. Men ñobbataa juuɗe amen ɗen hannde kadi. Fonike Mange e Billo Ba, kañum ma e Habib Marwana ɓe waaloo ka kasooji. Men sali, men waɗataa ɗum. On waɗanay men ko haanuɗon men waɗande kon, sinaa ɗum menen men waɗa ko men haani waɗde kon. Ɓee ɗoo banndiiɓe, Mamadi Doumbouya e clan mum on, gouvernement makko on, men ƴetti décision ferme. Ko ɓe faalaa kon wayri men anndi, men daɗata. Ko ɓe faalaa kon men jaabii ɓe, men jaabaaki ɓe, ko maa tun ɓe waɗa e men ko ɓe faalaa kon. Men munnotaako men jooɗoo, men ñobba juuɗe amen ɗen haa ɓe gayna men warde. Enen en rentaa, a wi'ay enen en rentaa, ɓe warirde en gooto gooto. Kala neɗɗo men kelɗuɗo, ɓe reway reweteeɗe fof, ɓe bonna fii makko. Sinaa ɗum Aliou Ba, ko honɗum waɗi si wonaa wowlugol goonga e nder leydi men ndin? Hay huunde. Futtere e saare aduna alaa ko Aliou Ba waɗi si wonaa wowlugol goonga. Si tawii noon jooni kala wowluɗo goonga e nder leydi men ndin ko maa tun o waree, ko maa tun o nannge, ko maa tun o tortire, ko maa tun o hulɓine, ko maa tun o raɗe, ko maa tun o kidnappe. Wonano toon ɗo hiɓe wi'a wondema ko Bala Samura, ko Bala Samura. Bala Samura waawataa yawde nannga Aliou Ba si hinaa hara o yamira yo nanngu Aliou Ba, o wattaa ɗum. Kono jooni ko yo ɓe ƴettu haala kan, ɓe fawa e hoore Bala Samura, ɓe faamintina kamɓe heɗitiiɓe ɓen ɓe anndaa fii ɗum ɗon. No ɓe wi'irnoo non wonnoo ɓe anndaa fii Billo Ba kañum ma e Foniké Menguè. Awa ko yaka seede men. Si tawii ko hollugol en yawre, yawoo en, yawitoo en, ara haa lokkita en, ɗum ɗon ɓe waɗi. Goɗɗo non ko haani accude goreejo mum yawoo ɗum ko haa o lokkita ɗum. Himo duwaa henndaade honndu makko ndun, si o lokkitii mo, o hela honndu ndun. O anndina mo tigi tigi on muusii mo ko o lokkiti mo kon. Kono enen si tawii hay en lokkita ɗen, en wi'ataa hay huunde, haray ko yaka seede men. Yaka seede men. Mi torike Allaahu on, yo Allaahu on anndin en ko honɗum wi'etee muuseendi. Yo Allaahu on wallu en, enen kadi jaɓen ittugol mone, hara en luttaali e mone. Yo Allah waɗu en ittooɓe mone, hara en luttaali e mone. Amiin yaa Rabbi. Miɗo jikka, miɗo toroo, miɗo jeeja sabi Allah. Immoɗen, daroɗen, dankarannoɗen, anndinen ayɓe men ɓen e waawataa muññaade ɓe hannde kadi. Ka wonɗo nii nii nii, ɓe ƴettii noone ko wi'etee kon soppirɗum, e fellirɗum, e cukkirɗum, e barmininɗum. Ɓe jonnii ɓe inneteeɓe Union e Parents de Jalunke fii ko barmina jibinannde Fuuta Jaloo, fii ko fella jibinannde Fuuta Jaloo, fii ko wara jibinannde Fuuta Jaloo. Rewɗen, waɗɗen doy e waɗaa doy, dartiɗen en dartaaki ɓee ɗoo, ɓe deesidii, ɓe armay ɓe inne, ɓe jammitiiɓe ɗoo Union e Parents de Jalunke, fii ko waawa dartaade ɓiɓɓe Fuuta ɓen, fii ko waawa warde jamaa Fuuta on. Ɓe anndaa non haaɗataa Fuuta tun. Si on ndaarii yoga e maɓɓe wonnooɓe yaasi ɓen ɓe fop, ɓe hootii fewndo ɗoo nii nii hiɓe e nder Lagine Konakiri. Ɓee ɓe nanayno ɗon no haaca fop ka yaasi. Ɓe foppet maɓɓe ɓe hootii Lagine Konakiri fewndo ɗoo hiɓe jooɗii ton, parce que ɓe haalaniino en gilande ma dès le mois de mars. Ɓe yeetinoke en, ɓe yeetinoke ɓen yo ɓe waɗu doy si Allah jaɓi 2025. Ɓe waɗay, ɓe attaquay Fuuta Jaloo. Onon ɓee mawɓe amen ɗoo tawata hara hiɗon jooɗii, hiɗon deƴƴi, hay huunde on wi'aali. Lebbi, woni lebbi 10, lebbi 10 gila ɓe inni wondema ɓe jaɓay Fuuta Jaloo, ɓe sansa hay innde Fuuta Jaloo nde. Frana. Tawata hara onon hiɗon jooɗii, hay huunde on wi'aali. Awa ɓe hollii on jooni, si tawi woni hiɗon jogii ɓiɓɓe worɓe, maa hiɗon jogii du'aa'uuji jaabotooɗi, awa yon du'o fii hara ko ko ɓe fokkitani en ɗoo hara waɗaali. Kamɓe non ɓe wi'ii wondema du'iɗon on du'aaki ka rewaa woo, ka rewtaa woo, ɓe attaquay on. Hiɓe deesidi ɓe taƴay ko'e mon on fof mon onon mawɓe Fuuta Jaloo sikkuɓe ɓe wondema on daɗii on danndii. Onon ɓe wonɓe janngande ɓe Qur'aan, du'anooɓe, ɓe deesidanii on. Ko e ɗee balɗe ɗoo o yi'ay ko ɓe waɗata on kon. Si tawi woni en immaaki dariɗen, aritiɗen ɓe waɗude ko ɓe faalaa waɗde kon, haray ko onon anndi ko honto yaltiroyton si ɓuroyi ɗoo seeɗa. Haray ko ɗum ɗoo mi mari ka lefol aranol ɗoo, ko mi yeetoo on danndugol Aliou Ba, immagol daroo manifesta. Onon ɓee haɗayɓe manifestation. Ko menen innunoo sukaaɓe wota yaltu manifesta. Mais yeetike on manifestation on ko yo fuɗɗite à partir de 1er janvier, 28 janvier wona e waɗeede démarre on, wona fuɗɗeede Paris ɗoo. Samedi aroowo le 28, ɗum woni janngo, le 28 septembre, le 28 décembre janngo, le 28 décembre janngo, si Allahu Laamiɗo jaɓi, manifestation on fuɗɗete Paris fii départ Mamadi Doumbouya e clan mum on. Haray meɗen toro fof yo immo daro dankaranno fii no ɗum ɗo waawira laatoraade. Mi jippitoto ley ɗo mi waɗa lefol ɗimmol. Mi torike Allahu, yo Allahu on liberan en Aliou Ba modèle, kañum ma e Billo Ba, Fonike Mange, Marwan, Habib Marwan, Camara. Yo Allaahu on jonnitu en ɓe, hara ɓe fof hiɓe selli, hiɓe e jam. Mi arta ley ɗo, min Jallo Mbappa Jaaba. Mi waɗa lefol ɗimmol. Hannde le 27 décembre 2024. Yo Allah okke en jumaare moƴƴere kadi. Amin. Min Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappa Jaami, mi arta ɗo. Hannde e nde aljumaare ɗo, 28ɓere lewru 11ɓuru kitaale 2024. Mi salmina on, mi jarna on, mi weltana on, mi weltoro on doole doole. Mi anndina on, mi anndintina on kadi wonndema Aliou Ba, ɓe jogike Aliou Ba. Hanki ɓe nannguno Aliou Ba, ɓe jogii mo fii Aliou Ba no yewtude goonga. Wayri ka me'en, foppu yo wowlu goonga. E nder aduna on fof kañum yo wowlu goonga, kono Gine Konakiri kañum wonaa yo goɗɗo wowlu goonga. Mamadi Doumbouya, mo tawata ko enen fof kellani mo. Wayri si tawii no woni le 5 septembre 2021, si en kellanaano Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya waawataano jooɗaade ɗon. Ɓe lancitayno mo, ɓe adda goɗɗo goo. Mamadi Doumbouya, kellanɗen Mamadi Doumbouya, alaa façon lette ko Cellou Dalein Diallo lettaaki, dogaali e nder aduna on, centime ɓuri fanɗude. Mamadi Doumbouya meeɗaa mo jonnude. Alaji Sellu kañum ma e Fonike Mange e Billo Ba e Ibrahima Diallo, alaa ka ɓe dogaale e aduna on, yeeti aduna on yo ɓe accu Mamadi Doumbouya oo ɗoo, ɓe tamƴinike yewtere ko o yewti ɗoo kon. Si naa o change yewtere ko yewti ɗoo kon, ko ɗum ɗoo woni ko jamaa Lagine on woni ko faalaa. E jaka Mamadi Doumbouya no anndi ko janfa, ko o tawri mawɓe makko maninkaaɓe ɓen, maninkaaɓe janfanteeɓe ɓen. Si mi wi'i maninkaaɓe janfanteeɓe, wonaa maninkaaɓe ɓen fof, ko janfanteeɓe ɓen. Maninkaaɓe janfanteeɓe yimay ɓe wi'a janfa, janfa moƴƴaa, ko ɓen tigi woni janfanteeɓe ɓen. Ko ɓen mi woni wowlude fii mum. E jaka yo himo anndi kanko ko e ɓen ɗon o jeyaa. Ɓe ara ɓe waɗa ko ko ɓe waɗi ɗoo fof. Tawata hara ko fii jiiɓitugol leydi men ndi. Musiɓɓe tedduɓe, miɗo toroo en, yen immo daroɗen, dankaranoɗen, dartoɗen ɓee ɗoo. Maayooɓe maaya, wuurooɓe wuura. Maayooɓe maaya, wuurooɓe wuura. Hay gooto e men enen ɗoo fof, kala jeyaaɗo Lagine Konakiri, wonɗo ka nder leydi ton e mo alaa ton, alaa yiɗannooɗo en yo taw hara ko guerre civile woni ko taweteɗen e nder leydi men ndin Konakiri, Lagine Konakiri. Kono ko honɗum waawɗen? Ɓe décidi, ɓe armi yimɓe jeyaaɓe e nder Fuuta Jaloo haa jeyaaɓe e nder Lagine Konakiri nokkeeli buy. Ɓe armi yimɓe ɓen fii yo ɓe immo ɓe waɗa guerre civile e génocide. Mamadi Doumbouya e clan mum on, ɓe armi yimɓe ɓen wondude e Boubacar Sidiki Camara, kañum ma e kanko Ousmane Gawal. Boubacar Sidiki Camara, Ammara Camara, Mamadi Doumbouya, Ousmane Gawal, ɓee ɗoo ɓe décidi guerre civile waɗay Lagine. Jooni noon, si en jooɗike en deƴƴi, mi yeetinoke on gila ndema ɓooyi, yo on artir ñawndale men joganooɗe ɗe law. Mawɓe men ɓen har no jogii ko ɓe hiwitorta. Si sattiino ko ɗum ɗon ɓe hiwitoraynoo. Men haalanii on, men haalitanike on, men wowlii, men wowlitike, artiranee men ɗen ñawndale. Artiranee men ɗin hiwaareeji. Meɗen faalaa hiwde hoore amen. Meɗen faalaa jogaade ko tawata hara njanku wonaa njanku wo njanku naatata e amen. Wonaa kural wo kural naatata e amen. Men wowlanii on, men wowlitanike on, on jaɓaali. Kono ko jaɓinta on kon hewtii jooni. Mi tanƴinaaki on ñobbay juuɗe mon ɗen. Onon ɓe mawɓe hooloranooɓe maa hooloraaɓe, mi tanƴinaaki on ñobbay juuɗe mon ɗen. Aliou Ba, ɓe jogoo Aliou Ba, ronkon defude anndon ko honno waɗirton toraare fii no Aliou Ba e kala ko jogaa ɓen fof mum ɓe waawa yaltude ka yaasi. Tanƴinaaki. Onon Labe, onon Labe, maa enen ɓe Labe ɓen. Wayri en wi'ii en jaɓataa, en nanataa, en faamataa. E nga'al en nanay, en jaɓay, en faamay. E nga'al, ko Jallo Mamadou Moutar Jallo Nafa Jaami wonnoo denonsude gila ndema duuɓi no wowlande on. Hiɗo wondi e ayɓe mo'on, wota on iwtir e ɓaawo ayɓe mo'on ɓe julna on. Wota on iwtir e ɓaawo ayɓe mo'on ɓe fewjana on. Wota on iwtir e ɓaawo ayɓe mo'on kafanon ɓe mbuuɗi, darnanon ɓe cuureele, yanganoɗon ɓe, lettanoɗon ɓe, tawatara kamɓe hiɓe anniyii ɓe lettay on, ɓe lannay fii mo'on. On jaɓaali. Allah on okkii on piiji ɗin ɗi fof, maa okkii en fof, watti e juuɗe me'en. On jaɓaali dankoɗen ɗum. Ko yaka seede mon onon ɓe Labe ɓen. Yaka seede mon onon ɓe Labe ɓen. Maa enen ɓe Labe ɓen. Yaka seede mon. So on immaaki dariɗon, noddituɗon Fuuta Jaloo, noddituɗon jamaa Lagine moƴƴuɓe ɓen fow, noddituɗon communauté internationale on, noddituɗon jamaa CEDEAO on moƴƴuɓe ɓen, lanndiɗon ballal, dartiɗon ɓee ayɓe men ɗoo, si on waɗaali ɗum, haray ko yaka seede mon. Mi anndini on gaño lella. Gaño maa yiɗataa yi'ude ka jalataa. Gaño maa yiɗataa yi'ude ka weltiɗaa. On jaɓaali sennindirde giɗo e gaño. On tewtike Ibraahiima Sampirinji. On tewtike Alhaji Usmaani Suwaare. On ñobbii juuɗe mon, on deƴƴi. On ƴettii kaamiluuji, on janngii e nder région Labe on no diidorino. On heɓay ninse ɗe on meeɗaa heɓude so on immaaki dariɗon dankarani ɗon contre ɓee ayɓe men ɗoo. Façonji ɗin fof Allah on no hollude on. Trophée Janfa jouaama e nder Zérékoré, trophée Janfa. Trophée kidnapping. Trophée warindiro. Ɓe wari ɓuri 500 personnes e nder Zérékoré. Ɓe Labe no tawaa e mum ɗuuɗuɓe, jeyaaɓe e nder région Labe on. Ɗuuɗuɓe no tawaa e mum waraaɓe ɓen. On ƴettii kundule ɗen, on fermi, on fanki bude, on faamintini hay huunde waɗaali Zérékoré. Haqqee Zérékoré, si tawi wonii on wattanaali haqqil, haqqee Zérékoré jogoto on joge sattuɗe. Saɓannde ma, si tawno hara ko ɓe Zérékoré ɓen arnoo Labe, ɓee yimɓe fow maayi ɗon. Zérékoré wonaa misilimanɓe woni laamii Zérékoré ton. No heewi ton ɓe wonaa misilimanɓe. Chrétienɓe ɓen ko ton ɓe woniri. Kono ɓe waɗayno délégation, ɓe adda Labe, ɓe hiwroo mawɓe Labe ɓen, ɓe lanndoo ɓe condoléances. Est-ce que onon mawɓe Labe ɓen on waɗii ɗum? On annday Allaahu on no renti on. Himo renti on. Hannde si tawi wonii ko Aliou Ba kidnappete, jogee, hara onon mawɓe Labe ɓen hiɗon jooɗii, hiɗon fanki bude, gilande ma ñalorma hanki, Aliou Ba kidnappa, haa hewti fewndo ɗo. Mi yi'aali almaamiijo hay gooto no yalti no wowli. Mi yi'aali hooreejo kalifa on no yalti no wowli. Mi yi'aali hooreejo coordination on no yalti no wowli. Mi yi'aali hooreejo Tabital Pulaaku on no yalti no wowli. Mi yi'aali mawɗo hay gooto jeyaaɗo e wi'eteeɓe ko almaamiiɓe ɓen no yalti no kondani sifa o criminalité ko woni e waɗde kon e nder leydi men ndi. On annday ko nii ɓe waɗirta haa ɓe gayna nanngude ko ɓe faalaa nanngude ɓen fof, ɓe wara ɓe ɓe faalaa warde ɓen fof. Tawata hara onon hiɗon jooɗii ɗon. So sikkii noon men jaɓanay on ɗum, maa ɗum men jaɓanay ɓe ɗum, men ñobbay juuɗe amen, men deƴƴa. On ɗaynii hoore mon. Ko onon anndi. On accay ɓe jogoo ɓee ɗoo guerre civile waɗa e leydi ndin. Ka on immoto daroɗon dankaran ɗon dandon guerre civile e nder leydi ndi? Landal mi waɗani on onon mawɓe Fuuta ɓen. On haɗay o guerre civile mo Mamadi Doumbouya en fokkintini ɗo, ka on jaɓata rewde ka rewoton ton haɗon o guerre civile wonɗo fokkituɗo ɗo? Sabanne makko dandata o ɗo guerre civile wo wona go'o, wona ɗiɗi, wona tati, wona nayi. Ko ittugol Mamadi Doumbouya e clanɓe makko ɓen e hoore jullere laamu ngun e nder Lagine Conakry. Ko ɗum ɗo pet. O wawata immaade fewton taguɗo on. Noddon mo, yeetoɗon mo kanko taguɗo on yo ittan e Mamadi Doumbouya e hoore men. Ko ɓuri e yaawde e nder balɗe jeeɗiɗi hara Mamadi Doumbouya iwi e juuɗe men. Onon mawɓe Fuuta, on faala jooɗaade ɗon, jogoɗon ɗon jikruuji mon, wakkitoɗon ɗon garambuubuleeje mon, haa Mamadi Doumbouya en ɓe henndo sifa wano Aliou Ba en, ɓe henndo sifa amen menen wonɓe wowlude heɗoɗon ɓen. E waaɓe no men wa'i, ɓe wara men, tawa hara hiɗon jooɗii ɗon sikkon on daɗay. On daɗata. Mo daɗii danndaali daɗaali. Mo daɗii, mo danndii daɗaali daɗaali. Hiɗon anndi gilande ma onon ɗo woɓɓe mon hari jibinaaka. Duuɓi 66 Fuuta Jaloo daɗa dannda. On yeetaama yon danndu Fuuta Jaloo, daɗon danndon, danndinon Fuuta Jaloo, on jaɓaali waɗde ɗum. Haaju mon ko e pooɗondirgol manto, wiiruwaarunno, wi'a kañum ɓuri mum alaa. Hara ɓuri mum alaa e honɗum? Si tawii ɓeyngu ma nanngete violé yeeso ma, ɓiɓɓe ma rewɓe nanngete violé yeeso ma, boobooɓe ma worɓe nanngete hirse yeeso ma, e ɗee balɗe ɗoo ko paykun nannga kooya, naɓa hirsa, neene makko e ben makko alaa ko wowlaali ka réseaux sociaux. Onon ɓee almaamiiɓe, onon ɓee mawɓe Fuuta, onon ɓee mawɓe Lagine almaamiiɓe, ko hombo e mon yalti wowli ɗum? Ka nder lekkolji Lagine Conakry, ka lekkolji, jiwɓe no nanngeede violé waree. Ko hombo woni yahude ka lekkolji, ka universitéji maa ka collegeji nan Conakry, nannga jiwɓe ɓen, naɓa ɓe, viola ɓe, wara ɓe kadi e hoore ko violi ɓe kon kadi? Ko hombo woni waɗde ɗum? Ɗum wowlataake, a nanataa goɗɗo no waɗa bayaana, yewta fii ɗum ɗon ko moƴƴaa kon, a nanataa ɗum ɗon. A nanataa goɗɗo no waɗa bayaana, yeeto en, yen immo daroɗen, dartoɗen ɓe ayɓe men ɗo. Allah no yamiri goɗɗo so o ɓittinaama, o ɓittinaama, no yamiri mo dartagol. O nanataa ɗin bayaanaaji ɗon. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa. Wallaahi, mawɓe Fuuta, si on immaaki daraniɗon men, hiwɗon men, menen men daroto men hiwa hoore amen. Men hiway hoore amen, men darto bandiiji ɗin. Si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Ɗii bandiiji ɗo, mi darto bandiiji ɗin, inchallah. Lefol ɗimmol ngol, mi daroto wano ɗo. Sabande ma, mi tanƴinaaki hannde no woodi ɓiɗɗo pullo, maa ɓiɗɗo gineyenjo, wowloowo tawata hara Aliou Ba no jogaa, on tigi wowla hara o diwnaali mone, maa ɗum hara o taƴindiraali foofaango. Onon mawɓe Fuuta, boobooɓe mo'on, sukaaɓe mo'on kelɗuɓe, boobooɓe mo'on, nannge, waɗee kala ko faalaa e yeeso mo'on. Naa ko ɗum woni hollugol hay huunde alaa ko wawɗon. Du'anagol Mamadi Doumbouya, du'anoo CNRD, du'anoo Ousmane Gaoual clan, bandi. Ɗum ɗon hiɗon gayna, ñaamugol ngeenaari. Ɗum ɗon on alaa problème e ɗum ɗon. Kono non, du'agol danda yimɓe ɓen, fii wota ɓe heɓu bone, ɗum ɗon on haaju mon alaa e mum. Ko yakaseede mon. Mais yaarataa ɓawre ɓawre. Mi jippitoo ley ɗo hannde le 27 décembre 2024. Jallo Mado Moutar Jalon fa jaami. Mi arta ley ɗo mi waɗa lefol tammol. Lefol tammol ɗo, miɗo yewta e hoore o mbodo Alhajji Abdul Qadir Jonfo ɗo. ko e alati woni, ko e alati faɗɗi janngo wonata yontere gila nde ma Alhaji Abdul Qadir Jonfo noddi jamaa on Jonfo. Ɗum wona ko le 22 décembre wonno. E alati aroowo ɗo wonay le 29 décembre 2024. Nden ñande timma yontere gila ɓe nodditi jamaa on, kamɓe Alhaji Abdul Qadir Jonfo. Awa Alhaji Abdul Qadir Jonfo, Mamadi Dumbuya haalani on, holli on wondema kon ko mooɓondiranoo Jonfo ɗon fof, kanko ɗum himo yaaɓi ɗum ka leydi. Ɓiɗɗo mon wi'eteeɗo Aliou Ba on, jibinande Labe. Awa ko teddungal mon ɓe nangi Aliou Ba. Ɓe nangi Aliou Ba fii hollugol on, muusinangol on, anndina on wondema si tawii hiɗon mari ko waawɗon waɗude, haray hiɓe habbii on. Ko ɗum firti ɗum ɗon. Onon mawɓe Fuuta ɓen, fottunooɓe ɓen Jonfo, gouvernement CNRD on nanganii en Aliou Ba. O holli on wondema si tawii hino woodi ko waawɗon waɗude, haray hiɓe habbii on, hiɓe heɗii on, haray yo waɗu ko waawɗon waɗude wo. Awa ɓiɗɗo mon mo hoolorinoɗon, tawaaɗo e mo hoolorinoɗon goo, haray on ɗon ɓe heññii mo e joge. Si tawii ɗon waawi waɗde goɗɗum, haray ɓe heɗii on. Hiɓe heɗii on. Ɓe ƴettii kadi jammitiiɓe ɓen Union Faarande Jaako maa ɓe Lunke. Ɓe ƴettii ɓe, ɓe naɓii hanki hooreejo maɓɓe on, mo ɓe waɗi hoore on fewndo ɗo wi'eteeɗo on Taanu Kamara, jibinande Maamu, mo neene mum e baaba mum e iwdi mum fof woni ɓiɓɓe Fulɓe, Fulɓe laaɓuɓe cer. Taanu Kamara jokkii ngeenaari, o wontii janfotooɗo leñol makko ngol. Kono Taanu Kamara a ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka maa wa turiiɗo sunnintini. An Taanu Kamara, a deesidii a naaday yiite e nder Fuuta Jaloo. Nge yiite nge roccay e hoore ma, an e wondiiɓe ma ɓen. Nge roccay e hoore ma. Ko e hoore ma nge waɗetee haa nge rocca. Fuuta Jaloo, si on sikkii Fuuta Jaloo, on fuutinay Fuuta Jaloo, on waɗay Fuuta Jaloo ko faalaɗon kon fasaara dakkan, on sikkii penaale. Men jaɓataa ɗum hannde, men jaɓataa ɗum janngo. O yawitike Laasana Konte ko wowlunoo kon, o wi'i puloy koy. Si puloy koy yehii haa koy wi'ii men wakkilike, haray wakkilee dey, awa men wakkilike. Men wakkiloto. Si Allaahu Laamiiɗo jaɓi, men ɓiiranay Fuuta Jaloo gonɗi. Men wi'aali non ɓe wullataa si ɗi ɓiiree. Kono men tawete e ɓiiranoyɓe Fuuta Jaloo gonɗi ɓen, insha Allah. On anniyike hersingol men e nder Lagine Konaakiri, menen Fulɓe Fuuta ɓen. On anniyike aybingol men e nder aduna on. Kono menen kadi men anniyike dartagol on, men ittay kan hersa e hoore amen, men ittay ɗin ayibeeji ɗi wonɗon men e aybinde. Men anndi Alpha Condé e mon, on fof mon ko on huunde wootere. Onon ɓe, surtout onon ɓe jibinandeeɓe Fuuta, fuutiiɓe Fuuta, janfiiɓe Fuuta, wonɓe janfaade Fuuta, on fuytay sabu ko faalaɗon fuutinde Fuuta kon, on fuytay. Insha Allah. Haray onon mawɓe Fuuta ɓen, waɗɗike on kisan, gila nde ma ka coordination on, Ceerno Yaya Diallo, haani ka immoɗon onon coordination on e Tabital Pulaaku on, Ceerno Yaya Diallo e Kalifa Fuuta Jaloo on, on haani nodditude Fuuta Jaloo, yeetoɗon ɓiɓɓe mon ɓen ko honɗum ɓe haani waɗde. Sabande maɓɓe gaynaama ataakeede. So on accii non haa ɓeya fuɗɗike on tappude, tawa hara on yamiraali ɓiɓɓe mon ɓen yo yotto. Fewndo ɓiɓɓe mon ɓen ko habbii woo, ko yamuriyee mon on yo ɓe yotto. Si on yamiraali men yo men yotto. Si men fuɗɗike yottaade, men yamiraaka yo men yotto. Anndon haray men yottoto haa men yottoo kadi. ka men haani yottaade ɗon. Ɗum ɗon ko teddungal mon. Men ɗaynataa on, men suuɗataako on. Men waawataa ñoggude juuɗe amen ɗen, ɓe nannga ɓee ɗoo sukaaɓe fof, ɓe wara ɓe, meɗen wuuri, meɗen selli, men wattaa ɗum. Men waawataa jooɗaade e nder aduna on, maa men waalo, maa men jinda e nder aduna on, tawata hara wonaa fii no ɓee ɗoo ɓiɓɓe amen jogaaɓe, maa ɓee ɗoo miññiraaɓe amen jogaaɓe, maa ɓee ɗoo musiɓɓe amen jogaaɓe, no ɓe yaltiniree e nder ɗee gayɗe ɗe ɓe naadaa e mum. Fii yo hedditiiɓe ɓen kañum kadi yo daɗu. Si Allaahu laamiiɗo on jaɓi, ko onon anndi ko honto rewoton maa ko honto rewtirton. Onon ɓee halfinaaɓe ɗoo tato. Kalifa Fuuta Jaloo on, coordination on e Tabital Pulaaku on. On immoto waɗon golle mon ɗen, maa immoɗon waɗon golle mon ɗen, maa immoɗon waɗon golle mon ɗen, maa waɗon golle mon ɗen, maa men waɗina on golle mon ɗen, kono ko maa waɗon golle mon ɗen. On halfinaaka Fuuta tun fii tun yo wonu hiɗon jogii posteji. Ko halfinaɗon Fuuta, maa ko halfiniraɗon ɓiɓɓe Fuuta ɓen, ko fii yo on anndu wondema hiɗon haani danndude ɓe, defanda ɓe, haɗa ɓe ko boni, yamira ɓe ko moƴƴi. Suusa kadi laamu, wowlana laamu ngun goonga. Haray ɗun ɗon, faamon ɗun ɗon, anndon ɗun ɗon. Mamadi Doumbouya, clan makko on fop no woniri non, A à Z. On anndinay ɓe tigi tigi on ko ɓe woni e waɗde ko wonaa ko haani. Si ɗun woopi, menen men anndinay on onon ko wonɗon e waɗde ko wonaa ko haani. Tawata hara ɓiɓɓe mon nanngete, neene gootooɓe mon, rewɓe mon violé, boobooɓe mon violé, tawata hara hiɗon jooɗii hiɗon fanki. Hiɗon ɗayna yimɓe ɓen, hiɗon ɓornoo dolokaaje, hiɗon doga, hiɗon yaara nokkeeli ɗin fow, hiɗon faamintinana men, hiɗon jokki goɗɗum, hara hay huunde on jokkaa. Futtere e saare aduna, on jokkaa si naa yiingo. Biyu baayu. E nga'al en laaɓondiray few. On waɗay ko haanɗon waɗde kon, waɗanon men ko haanɗon men waɗande kon, sinaa ɗum men watta on e postuji mon ɗin, men waɗa on ko men haani on waɗude kon. Men waɗana on kadi ko men haani on waɗande kon. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon won ton. Ko on waɗay, maa men waɗa. Wayri tun ɓe anniyike wondema Fuuta Jaloo, ɓe bonnay fii Fuuta Jaloo. Men anndinay ɓe Fuuta Jaloo memataake. Si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Menen men dannday Fuuta Jaloo. Men dannday Fuuta Jaloo, men dannda kadi Lagine Konaakiri. Si Allaahu on newnii jaɓi. Insha Allah. Haray ɗum ɗon ko teddungal mon, onon clanɓe ɓen, ko teddungal mon, onon ayɓe Lagine ɓen, ko teddungal Mamadi Doumbouya, ko teddungal Boubacar Sidiki Camara, ko teddungal Ammara Camara e Ousmane Gawal. On faalaama dartaade. On bewi, on bewi haa on bewi, on nanngi Aliou Ba. On bewi tawi haa acciton Aliou Ba e Fonike Mannge e Billo Ba. E nder ɗee balɗe ɗoo, si ɗum woopii, o rewdete ɓuri ka Dadisi Camara rewdanoo ɗon, o rewdete ɓuri ka Alpha Condé rewdanoo ɗon, o rewdete ɓuri ka Sékou Touré rewdanoo ɗon, si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Si on sikkii wondema menen men yaaranay on ɓawre ɓawre, on sikkii penaale. Si on sikkii men yaaranay on ɓawre ɓawre, on sikkii penaale. Sinaa ɗum Aliou Ba, ko honɗum waɗi on? Aliou Ba, sinaa wowlugol goonga. Jooni on faala mo haɗude fermugol hunduko makko kon, hay si on accitay mo, kono hara wonaa yo wowlu goonga. So wowlay goonga, wonaa yo wonu e nder Lagine. Awa kungel satti. Jooni hay mo soodi sifle, o heɓataa ka wutta sifle makko on. Awa on faalaama men sattinande e nder Lagine Konaakiri. E yo jooni ko faalaɗon kon, ko ɗum wowletee. Ko faalaɗon yo waɗe kon, ko ɗum waɗetee. Ko faalaɗon yo yahe ɗon, ko ɗon yahatee. Ko faalaɗon yo wowle kon, ko ɗum ɗon wowletee. Kala wonoowo e nder Lagine ko yo wowlu ko faalaɗon kon. Awa on bewi e. On bewi bandiiji, on bewi clanji. On bewi fes. Kono noon ɗin bewreeji mon ɗon, men solay bewreeji ɗin e mon. Ɗum ko teddungal mon. Si ɗo yiɗi weltoɗon, si ɗo yiɗi ko kala ko faalaɗon. Ko Jallo Mamadou Moutar Jallo Fadia mi wowli ɗum hannde le 27 décembre 2024, aljumaare. Fewndo ɗo ni ko 8 heures 10 minutes ɗo e Espagne, Barcelone, précisément Lérida. Teddungal mon. Men haalani on, onon wonirɓe yaasi ɓen, en fop men ko yen immo, raɗoɗen ambassadeji ɗin fop e nder étranger on. Ambassadeji wonɗi ɗin e nder Lagine Conakry. Onon kadi on fop mon imme ndaaron ko honno raɗortoɗon wonɓe nder ton ɓen. Manifestationji ɗin ko yo ɗi fuɗɗite. Force vive on ko noddi kon ko yo fuɗɗite waɗugol manifestationji ɗin. Mamadi Doumbouya ko lanndaama départ, wonaa innugol ko lanndete. En lanndike yo Mamadi Doumbouya accu jullere laamu ngu. Hara no ɓuri e yaawde e no ɓuriri yaawirde. Ɓee ɓe faalaɗon armude ɗo contre Fouta Djalo. On faamaali. On faamaali. Menen hay huunde alaa ko waawanɗon men. O waray men ngoy, o waray buy e amen. Kono noon on, ko onon sakkitorto défaite. Wonaa menen. Menen ko victoire men sakkitorta. Wallahi billahi tallahi. Ko victoire menen men sakkitorta. Victoire. Victoire men sakkitorta. Saɓanno men ɗenƴotaako on. Sayɗi noon hara ñande o ñande o naatay ka galleeji amen waron kala ko faalaɗon. Menen men ɗenƴotaako on. Inchallah. Haray ɗum ɗon ko yaka seede mon. Onon Alhaji Abdul Qadiri Jon. Awa ko noddunoɗon ko Mamadi Doumbouya en nootike. Onon Alhaji Alseni Dalaba. Ko wi'unoɗon kon hannde kadi goɗɗo wartataake. Awa, yaka seede mon. Onon Alhaji Ceerno Yaya Jallo ka Tabital Pulaaku. Meɗen heɗi on. Meɗen heɗi on, meɗen heɗiti on. Tawi woni faalaaɗo gollande Fuuta Jaloo maa gollana Lagine o, Allah o weeɓinanii en golle ɗen. Jooni ɗon heɗaa, hiɗon heɗitaa, hiɗon heɗoraa kadi. Meɗen habbi on. Haray ko ɗum ɗo mi marno ko mi yewta ɗo hannde. En torike Allah on, yo Allah on yaltinan en kanko Aliou Ba Model. O itta mo e juuɗe ɓe heeferaaɓe, dundarankeeɓe, bandi salteeɓe. Yo Allah on ittu mo e juuɗe ɓee ɗo klamɓe. Amin. En torike Allah on, en fattike mo barki no waawiri e no jogori. Barki rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Barki Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. 27 décembre 2024, Jallo Mbappa Jaami.